Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji mum. Lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilla ma. Min de hande mbeɗa yeewa heñiram ala ɗo kumbu ko bemɗo yihigal tanu men tan anda ko woni artude koddam fijo yi kono ko ɓe boni yimɓe jaran goppa debbo goto tan e galle. Min de mi naji franchement kadi min mbeɗa yiɗi addude cuurayam o oɗo jara e mama Sidi Bey ko aroɓe ƴettude. Min de kumba de woni afo kam kangaɗo. Min de mi naji. Est ce que man taw Aïssa ni yaro yahani yaado yaari kanko kam wawa jodade. Ala men taw mo non Arsiki. Assalamu alaikum. Ayo hayo mon. Ay Aïssa No waya mon? Arsel. Ça va. Baday tampere. Non jellika. Mawdum ni. Alhamdulillah. Jam bolo. Sukaɓe. E be jam bi celli rek. Mawdum ni. Alhamdulillah. Bodo len gulogi hande ka. Mawdo. An hande nande jando neddo ma hande. Hande korka ka ko yewe heegi e ɗonka. An kam Aïssa dum musi koy. Wallahi musi. Hande an ko yewene wina warami heñiram ala ɗo kumba yihigal tanu men Ko afo? Bonande ndaw yahata ndaw yani mo yo nyaltu. afa kay no boni wallahi wimo noon fijirde nde heewi hoore ala yir gorko ha ɓurti neɗo kay ɗum nder gorko mum sera joni mi ummo wadde mi yaha mi addannoye mon pare kam joni wallahi ngara an tab jonde ma eyyi joni inchallah. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. ande tu mali mi yara ga mi yaha mi tartoyo wuro ngo seeɗa Sénégal korka mo wela mi yaha mi tartoya Sénégal to. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji mum. Baram debbo Muso debbo debbo a selli mawɗum ni mi malien Konate malien an indema an kam ko ɗum woni ko cuhlirɗa indam joni an to a wona mburo a jakketake a wona ndiyam a yaretake a neɗɗo to kono fof de mboɗo foti namdade indam kam ko tagi aɗa namdo kam indam mi yiɗima an kam mbota wonani korka bab yimɓe ne goni e korka aɗa haala ɗiɗo haalaji joni Allah wi innama korka ko ñalawma kikide o kay korka gasi an baba an mboɗo sikki tan a sellani korka hay jamo mboɗo sikki wadde o goto rek goto o anda hoore mom Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waddima hon sawandane gantuji mum. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende